wa qalu be mbi hadihi an'amun ɗiɗo nemoraji wa harsun e gaɗo ndema hijrun ene harmi eɓe jogui ɗum kadi ɓe mbi hen saji ɓe mbi ɗiɗo nemoraji e ndiɗo gawri hijrun ene harmi la yaɗamuha ñamata ɗiɗo nemoraji ñamata ndiɗo gawri illa man nasha'u so wanamo min bela holi on liggantoɗo jaleŋeji amen e ko wona ɓen ɗum noon Allah wi ko bi za'amihim hujja alade ko haajare mabɓe tan wa ana amun ene nemoraji ɗi Allah tagi kadi hurrimata harminama zuhuruha keceji mum waɗɗetake en jangguino ɗum sawa'ibu en haami en wa ana amun ene nemoraji kadi seɓe kirsa ɗumen la yadhkuruna smallahi alayha ɓe jangtota ko inde Allah e hen seɓe kirsa ɓe mbiyata bisimillahi ɓe kala inde jalan ɓe mbi ko Allah wiɓe noon iftira an saabu pepidegol alayhi e mum Allah wi sayajzihim ma yoɓɓe bima kanu koɓe laatino yeftaruna e pepilo wa qalu hen saji kaɓe mbiya ma fi buɗuni hadihi l an'ami kala ko wone deedi ɗiɗo nemoraji khalisatun dagani ko lizukurina ko worɓe amen kono womo harramun ene harmina ala azwajina e rewɓe amen ene jogui kadi ɓe mbaɗat noon wa in yakun maytatan so tawi noon ko jiiba walla wa in yakun maytatun so tawi ko jiiba ene wiya maytatun ne wiya maytatan wa in yakun ko hirsete wa in yakun dammuwol ngol so ngol laatima maytatan ko ngol jiiba ko maay ko fahum kamɓe fihi e jiiba he suraka kamɓe fof gonata rendoɓe so maayi hirsa kam fof ɓe ndenda so hirsama no ɓe mbiya ɗum ɗo ko worɓe tan jeeyi debbo fof ñamata hen Allah wi sayajzihim ma yoɓɓe Allah wasfahum sifa mabɓe e dangude ko harmi e harminde ko dagi innahu Allah hakimun kanko woni ñeññuɗo e golle makko anani dey alimun ganduɗo tago mum kad khasira alladina pertiɓen qatalu warnoɓe awladahum ɓiɓɓe mumen safahane ɗayre bi gayri ilmin tawa gandal ala ubbannoɓe ɓiɓɓe mumen e ɗayre Allah ɓeyde perti wa harramu karmini kadi ma razaqahumullahu ko Allah arzikini ɗumen karmini iftira an sabu pepidegol alallahi Allah Allah wi ɓeyde gaddallu majji wa ma kanu ɓe laataki muhtadina ko fewɓe wa huwa alladhi kanko woni on ansa a taqɓa jannatin gese ma'rusatin ɗe ganduɗa ko bertiɗe ene mbiyata layoje Allah wi min tagi gese layoje ɗe min jeyi goɗɗo ala wa gayra ma'rushatin ene hen kadi gona layoje ko darotoɗe tamaroje en gaweje en ene hen kadi ko layata ko wayno fatata en kappe en fof Allah wi ko min jeyi wan nakhla mi tagi min fuɗɗi tamaroje wa zar'a min fuɗɗi gawri mukhtalifan ukluhu ñamande mum ene luutodiri mbaadi mum ene luutodiri belemma mum ene luutodiri Allah ko mi waɗi noon wa zaytuna min kadi anani dey tagi kadi zaytuneje wa rummana e pommuji ene hen mutashabihan ɗi ganduɗa berber fu men ene nandi wa gayra mutashabihin ene hen ɗe ñamde men kadi wona gotum berber fi ɗi nandi kono ñamde wona gotum Allah wi kulu min thamarihi ñaame e ɓesnoje mum ida asmara so tawi daari ɓendude wona so ɓendide ko adi ɓendude seeɗa so wuyolini tan ñaame aɗa wawi nadde guesa ma ewa itta wutaru makko taw ɓendidani nana walla guitta tamaroje boɗeje seeɗa ƴakka hen kono noon wa atu haqqahu tottoye asakal ngal yawma hasadihi ñalawma mo hunde nde soña asakal ngesa waɗɗoto ko ma soñe so soñaka ne dari kay a ɓaddaki tam wa atu haqqahu yawma wana firtani ñande coñƴa ya asku ala ko ñande coñƴa asakal waɗɗi hankadi asakal waɗɗima hen heddine gaskuɗa foof faami pularo wa atu haqqahu yawma hasadihi ay zamanu tayassara al ikhraj minhu zamanu mo ganduɗa ene newo yaltinde hen asakal ko nden wa zahiru fi anani wa zahirun fima la yutawaqqafu ala tasfiyatin o wi ko ganduɗa ko feeñi aya he ko firti ko sarɗaka laɓɓinede nde ɗum woni zahirul ayati kal inabi wa zaytuni wan nakhli ko wayno o wi ko feeñi ko
o yiɗi wiidema ya asku ñande coñƴa koko wayno inebeje en ɗe wonno ɗum sokketake ko wayno reseji cokketake ko wayno masalan tamaroje cokketake ɗum sa soñi ñande coñƴa fof tan sa gasti aɗa wawi askuɗo so wiyete gaska ɗe wonno sokketake ene sokke wa amma ma yahtaju ila tasfiyati so tawi koko hato jini e laɓɓinede ko kal hububi ko wayno gaweje gawri kay ko ma sokke fa yuqalu inna yawma inna ay ɗo ene wiye yawma o ko zarfu muttasa'u ene yañña wona ñande coñƴade yasku ala ko mbiyeɗa tan ko sa soñi asa kala waɗɗima koɗo gasku ngogo ma laɓɓinoye ko zarfu يوم أكو ظرف ونر ظرف ونكو متسع فيشمل مدة الحساد والدرس إنه مفتي دون ده تشنجا والدراسي لابوغول ولا تشوكوغول ما تشنجا لابا ولا تشنجا تشوكا أو يقال إن يوم ولا ستوي وياما يوم أو كمتعلق بمحسوف تقديره وآتوا حقه الذي وجب يوم حصاده توتي حق بديدو انغسه او توتي حق بديدو انغسه او نيالام غاس غاسوña so tawi en gittimo zarfu mbaden wana masalan anani de yawma o wana mutaalliqu bi mahzufin yawma o wada do yowito non ko wa'atu haqqahu alladhi wajaba alayhi yawma hasadi fami dembo kaliko huwa la yunafa أن إخراج الحق بعد التصفية في التالي نون حيث كنين هنكم كما لبنا كم بمي في التالي على سكم لبنا كنا إذا عندي كي شمّج كم لابان شر أسكال شمّج أيسو دقي من كم لابان بمي لابان دي هاي سري دي يعني إنه كنا بدنا كنا سري هو رجع جباندون كو بعد الدرس كما لبه ولا سكة سبو سامر فوتان إنه فوت chammeje pota dum labani dum sirande fe ene hen ko ngab bago ene hen ko ngonya ha baninate mum so hawre kadi baado na lusi ni joni so tawi ne jeewa ewa ene wada chammeje ne weddo tan yaro chammeje ceborde de so tawi ko yana asakal tan wadana jallube mbade tan ballo tan chammeje tokse de ner loga yengel woni asaka dum sira deke lappede de sokke wade gawri fof betende dum buri labde ceero min de kam non pamir min de am askata so wana mi sokku min de mi jabata do ay kam dañi ko ne askina kay ne askara so wana mi sokka sidi aduno fo wadano wadde min kam ko wona hajam neddo kay angadi kay haada Allah walli ma jangi kay a andi ko dagi a andi ko harmi do hoto yowita e goto yowite bindima dum jiida hen dewal Allah julde korka dewgal ma kala ko ganda dum do ko dewal Allah foro wad hay goto e juude mum wade juude ma tan ko ganda hawranani mum foro woppu ya haajuma sabu sa wade juude neddo e way taw neddo anda en way taw ko jumdo e way taw hulani Allah di jonnon dum sira an affaire waddo ya haajuma neddo ko neddo tan ngay jam ko haajam mi wiram kala ko wana gongo watta kay badam tan ko gandum ko hamide bimi usru kam fi ma sugiya bisayhi aw nisfahu fi ma sugiya bi alatin en jangi ko usru kala ko yarnirte waame ko ndiyam addi ilam walla ko waame iwi tiwo adda ha e ngesa maro ni ko waame wana bagal ko bagal wi'a nisfu wa amma tawi ko ngesa maro ko waame walla wana ko waame regginta ha nder ngesa ma wana bagal badda deke o ko usul kamil o ko ngesa gawri ni heddi non jom misbahu salik o kam wi haade o wi ko fima suge bil kulfati ko yernira tampere e posde kadi ne tampa don seeda e kanko kan walli en hen kono heddibe fo jabani hay khalil jabani do kambe fo be mbi wo in jom khalil o zakat khalil o ko in usriya bi saylin hay so ko waame o sooda ari naate ngesa makko usul kamil no gawri ni
baame ngesa ma ko coodara walla e kono ko usul kamilo wiyata jom misba o non wi ngo ko haade ko kulforto wi hay poste ko kulforto e kanko enen onno to ɓuri wadde intérêt men seeɗa jaɓanɗen mo tan jaaɗen toon kono kay ko a faami de nde wonno toon ɓuri wadde intérêt seeɗa tawde en dañiɗo ɓaggiɗen tan ɓaggoɗen toon e ɓaggode eyyo dal neɗɗo hoto wattan comme ko anda kala kaɗa wattan wat ko ganduɗa ɓuuri wala tusrifu hoto ɓurtine holko woni ɓurtinde mbiyeɗa ko yaa tottu haqqe ko askata ko yaa tottu ɗum oto ɓurtin kadi annene oto hokku fofof jooɗoɗa ala innahu Allah la yuhibbul musrifina Allah yiɗa ɓurtinoɓe ko dottanma koto waɗ ɗum weddi ko hoto tawe oto nafgo ɗum kadi e goofi Allah oto waɗ ɗum fof sabu aya o woni sababu mum ko goto ne wiya sabitu ibn qais sarama 500 aywa nakhlatin yawma ahadin nyalama goto o sonino masalan tamaroje temedde tamaroje fa faraqaha o serdi dum o rokki miskineɓe ha laaɓi walam yatruk li ahlihi shay'an wa panani himɓe galle makko haydara o sakki ha laaɓi Allah wi wala tusifu innahu la yuhibbul musrifin Allah wi ko ya sakko ko na ɓurtin kay yimɓe yiɗi ñamde kadi yo dañ ko ñaami an kay yaaka hara sakko kono sakko ka yaakata hara sakko kono kadi sa sakko ka andi cakkortoɗa Allah wi wa min al-an'ami omo fuɗɗi kadi e nemoraji hamulatan ɗi ganduɗa ene sella waɗɗede molon hono no geloɗi mawɗi ɗi mbaɗɗorteni o farsan ene hen molon kon ganduɗa mbawa waɗɗede Allah wi kulu mimma razaqakumullahu ñaame ko Allah arzigini on ko wala tattabi'u hoto ndewe khuduwati laabi ash-shaytani oto karmine ko Allah harminani oto dangne ko Allah dangnani innahu shaytani lakum wonande on aduwwun ko gañumo binin peññin do gañgo samaniyata azwajin fosongaji jeetati nana e dammiri walla nana e nemoraji mina da'ani to bange bey wana ko ɗiɗon to bange baali jawdi e mbaalu ana woni ɗiɗi woni isnayni ɗiɗon dewele gorel wa minal ma'zi to bange beyne isnayni ko dewele gorel wana woni nayi ay qul wiɓe an Muhammadu ɓe ganduɗa ene karmina goriɗi hen sahaji walla karmina debbi ɗi hen sahaji wiiɓe ɓe mbi ko Allah wi noon wiiɓe a azzakarayni beele ko gori ɗiɗi ɗi beele ko ndamdi e jawdi harrama Allah harmine mon amin unsayayni walla ko debbi ɗiɗi beele ko mbeewa walla ko mbaalu Allah harmine mon namdoɓe walla Allah harmini amma stamalata alayhi arhamul unsayayni walla ko ganduɗa ene mofti e mum arhamu rangaji al unsayayni debbi ɗi walla koko debbi ɗi goni deedi koko ɗum harmi mbeɗe yiiɗi kaɓe kalanami nabbi uni bi ilmin kalane kam ɗum e gandal beele ko mbiɗon Allah harmini ko beele ko gori ɗi harmini walla ko debbi ɗi walla koko debbi ɗi gonata deedi ko ɗum Allah harmini kalane kam in kuntum sadiqina ɓayde oɗon gonɗi ko mbiɗon ko Allah wi noon wa min al ibili kadi ene geloɗi kadi isnayni ɗiɗi ndewa e ngora wa min al bagari ene nayi kadi isnayni ɗiɗi dewe ngaari e nagge wona woni nayi yente ɗi e nayi woni jeetati qul wiɓe an Allah wi wiɓe an Muhammad a azzakarayni yeti ko ngeloba ngora e ngaari harrama Allah harmini e mon amil unsayayni walla ko debbi ɗi ngeloba ndewa ba walla ko e nagge nge Allah harmini e mon amma stamalat walla koko mofti alayhi e mum arhamu rangaji al unsayayni debbi ɗi walla ko ngeloba ndewa ba woni reedu ko walla koko nagge nge woni reedu ko ɗum Allah harmini am ɗaccuni kuntum mataw bom on laatinoma suhada oɗon tawa id wassakumullahu bi hada ñalawma mo Allah wasi toon oɗo ɗeɗo gueɗe mata oɗon tawa ɗum tungdi ɗon oɗon tungni hen firti ko wona gonga bal antum kasibuna on penat on takki Allah faman adlamu ala ɓurɗo toon
wide noon mimman iftara e on pepiniɗo alallahi Allah kadiban fenade liyudilla nnasa pour majjina yimɓe be gayri ilmin tawa gandal ala inna Allah haɗa lamɗo Allah la yahdi al qawma adh-dhalimina Allah noon fewnata yimɓe ɓe ganda ko toñaɓe kul wiɓe la ajidu min de kam mi tawani fi ma uhiya ilayya ko wahaya e am ko e tawani hen muharraman ko harmina ala da imine ñamde yadamuhu nde neɗɗo ene ñama ɗum min de mi yani ko jangumi ko e ko Allah haalanimi ko mi yani hen ñamde nde ganduɗa ene harmi nde neɗɗo ene ñama illa an yakuna mayta tan so wona noon wona jiiba aw daman masfuhan walla wona ƴiƴam puufo jam walla wona tew babatugal fa innahu ɗum kam rijsun ko soɓe ene harmi aw walla fisqan walla taw ko fasigago uhilla li ghayrillahi bihi nde hirsete nde ko inde ko wona Allah haalano hen ɗum kam ñametaki kono hay ɗum famanide ɗurra kala mo ƴooña ronki ko ñaami heyɗi tampi yi ɗum gayra bagin tawde o wona omo bewi wala aadin wona omo yawti ko dagi omo feewi ko harmi o ñaami hen fa inna rabbaka joome gafurun ko jaafotoɗo ko neɗɗo o ñaami rahimun ko jurmotoɗo ko neɗɗo o ñaami omo yurmo ɗum faami de joni o yulhaqu bima zukira bisittati ɗeɗo geɗe jeegom ɗe Allah limtani en ñametake ɗe ene ƴenguitine hen kulle zinabin min asibai kala ngati baɗɗi ñiiƴe dow wa makhlabin min aɗɗayri kala ndiwri bandi jagge ñametake kala kullel bangel ñiiƴe dow ñametake o wi Malik almami Malik radiyallahu anhu o wi kasibai waddubi'i wassalabi wal hirri ko wayno ngati boyuji en ko wayno baroɗe wiyete sabu ko baroɗe en cewɗi en waddubi'i walla ko wayno pobbi wassalabi walla ko wayno caafaɗi wal hirri walla ko wayno ulluɗi wazzibi walla ko wayno boy ɗeɗo geɗe ñametake to bange ko waɗi jagge noon to bange liwri kassagari ko wayno liwre wan nasri ko wayno dutal wal waɗa waaɗi ko wayno wili wilde ɗum ɗo o wi ñametake wa hada no madhabul imam Shafi'i wi ɗum ñametake to mum wa amma inda malikin wa almami Malik noon fa jami'u ɗuyuri yajuzu akluha almami Malik wi dendagal ko diwata ene dagi ñamde ciilal mum dutal mum kala ko diwata ene waɗi bibde ene ñaame almami Malik noon wi ma adal waɗu so wona noon wilwilde o ñamata ɗum fa yukrahu akluhu ene aña ñamde ɗum wa jami'u sibai makruhatun dendagal ngati mbarodi takri cewngu harmani kono ne aña ma adal kalbul insi so wona dawaɗi men naskaɗi jawɗi kam ne karmi wal irdi wandu noon e dawaɗi men ɗiɗo fa fihima qawlani konguɗi ɗiɗi goni hen bil hurmati wal karahati ɗiɗo dawaɗi baɗoɓe wow ɗi e wandu konngol almami Malik jogui ɗo harmi ñamde konngol omo jogui ɗo harmani añede wa amma al khaylu wal bighalu wal hamiru l insiya fa mashhuru madhabu malikin annaha muhramatun so tawi noon ko pucci e mbam puccuji e bamɗi min kanoji ɗo ɗi ganduɗa ko contenaire uji jabanaɓe ɗi ɗon ko lolli e madhaba Malik ko harmude ñamde seɗi ndeguinode jabanaɓe kewatew wa mashhuru madhhab Shafi'i to bange madhhab Shafi'i noon ko lolli toon ibahatul khayli puccine ndegui ñamde to bange madhhab Shafi'i dunal bighali wal hamiri wa amma bam puccu walla mbabba ɗum kam dagaki ñamde e madhhaba makko puccu noon ene ñama koye hadith rasul sallallahu alaihi wasallam wa ala alladhina haadu ene ɓen yahudiyankoɓe kadi harramnaɓe min karmini kulla zi zufrin kala ko waɗi segene
yahudiyanke ñamata ɗum ko wayno geloɗi en ko wayno dawuji en ene harme yahudiyanke ñamata zi fof ñamata ɗum ene harme wa minal bagari ko wayno nayi wal ghanami ko wayno bey Allah wi harramna alayhim min karmini e mabɓe kamɓe zifuji suhumuhuma ɓellere ɗiɗo ɓellere nde e ɓooƴe ɗe cewɗi ɗi ɗum ɗo ene harme mabɓe ɓe ñamata illa ma hamalat so wala ko rondi ɗum zuhuruhuma keeceje mabɓe ay keeci dammuwol pellere gonore ƴiyal ɗe ƴiye gonoje dow ɗe pellere wonde hen nde nden harmane e mabɓe awil hawaya walla ƴongoji ɗi karmane e mabɓe aw makhtalada bi azmin walla ɓellere jillude ƴiye ene mbiyata mbu'a ɗum kadi harmane e mabɓe ɗum eɓe ñama ɗum basi ala Allah wi zalika ko addani min har min dema ɓe ɗeɗo geɗe jazaynahum min joɓiriɓe ɗum ko bi baghihim sabu bewre maɓɓe e toñange maɓɓe wa innanu minen Allah wi la sadiquna ko min gonɗuɓe ko min kalata ko fa in kazzabuka so ɓe pennima eko kalata ko an Muhammadu fa qul wiɓe rabbukum jommon zu rahmatin ko joom jurum wasi'atin ya jurum jaƴƴo Allah ne jogui ɗum sabu o yaccinani lepte wala yuraddu ba'suhu ruttata noon anani dey wala yuraddu ruttotako ba'suhu lepte makko so tawi ngari anil qawmi ga yimɓe almujrimina bakkotin sayaqulu alladhina asraku ene jogori wiide ɓe ganduɗa ko hefereɓe ɓe mbi law sha allahu so tawi Allah welanoma ma asrakana min dewatano ko wona Allah minen wala abauna baɓe ɗaɓe dewatano ko wona Allah wala harramna so tawi Allah welanoma min karmintano min shay'in hay hunde deke ko min karmini ko e ko min dewata jalengiji go bi masi'atihi ko haajane makko kanko Allah deke fa huwa radin bihi umo wela kazalika Allah wi no ɓeɗo penniri ni kazzaba alladhina min qablihim adinoɓe ɓen ko noon pennirno nelaɓe mumen hatta zaqu ha ɓen meeɗi ba'sana lepte amen kamɓe ni ɓe padda ɗum kul wiɓe hal indakum yeti ene ɗo mon min ilmin gandal wonde Allah ene wela so tawi oɗon jogui ɗum fa tukhrijuhu jaltinon ɗum lana wonande min ganda la ilma indakum on galana ɗum gandal on peridi tan in tattabi'una on dewani e ɗum illa dhanna so wana jik wa in antum wanani onon illa takhrusuna so wana ko on fenoɓe tan ɓol wiɓe so tawi on ngala hujja ko kalaton ko gande kam falillahi lhujjatul balighatu Allah kam ene jogui hujja timmuɗo falaw sha'a so tawi Allah welanoma fewnude on la hadakum mo o fewnan noon ajma'ina onon fof so Allah welama fewnude yimɓe hol bawɗo bonno ɗumen ɓol wiɓe halumma gadde suhada'akum seedeji mon alladhina no ɓen yashhaduna ɓe ene ceedo anna allaha wonde Allah harrama hadha kanko woni karminɗo ko karminɗon ko gadde seedeji fa in shahidu so tawi seedeji ɗi ceediɓe kam an Muhammadu fala tashhada ma'ahum hoto seedodo e maɓɓe wala tattabi ahwa alladhina hoto rew belaɗe ɓen kazzabu fennunoɓe bi ayatina e ayaji amen walladhina e ɓen ɓe ganduɗa la yu'minuna ɓe gonɗinani bil akhirati l'akhara wa hum kañum en bi rabbihim e joomen ya'diluna ene panda dewal en hoto tefta ɗumen kul wiɓe ta alaw ngare so tawi jiɗɗon andude koko dagi e ko harmi ngare atlumi janga ma harrama rabbukum ko joomon harmini aleykum e mon ngare mi haalana on holko Allah harmini Allah tushriku bihi shay'an woto ndendini e makko hay hunde non o wi wa bil walidain Allah yamiri on ko yo on moƴƴan jinnaɓe mon ihsanan e moƴƴingol Allah wi on wala taqtulu hoto mbare awladakum ɓiɓɓe mon holko addante on wardeɓe min imlaqin sabu hulde basal mbiyeɗon yo on mbar ɓiɓɓe mon on ngala ko ñammin ɗon population o heewi leydi ndi wawa jogade ɗum noon rewɓe uste jibinirgol moɗon docteur eɓe ne kaala ɗe penale radio ji ne kaala penale cukalon keccon ene pijira diine moɗon Allah wi hoto mbaɗe ɗum wala taqtulu awladakum hoto mbare ɓiɓɓe mon min imlaqin sabu hulde basal hoto mbaɗe ɗum sabu nahnu narzuqukum minen goni ñamminoɓe on wa iyyahum en kamɓe fof minen ñamminta
neɗɗo wawa ñamminde neɗɗo sa yiɗi jibin ujunere neɗɗo ɗum ko Allah ñamminta sa jibini gotel so Allah yantani ene ñamminta feere ma bona o ɗalduma hen feere ma bona ɗum noon jibine ha heewa ujunnaje ɓiɓɓe yo ngar hay hunde ko nelaɗo Allah wi noon nelaɗo wi tanaka huta nasalu jibine ndese jibi noon fa inni mukasirum bikumul umama yawmal qiyamati ñalawma darga komi baddeteɗo wasu ɓuura hewde leñol ɗum noon ndese jibi noon ni sa jibinani aɗa jogori dañde anni ɗum nelaɗo wima cukalel dewel jorguel guite jagga micro koko harmuno haalde daro e hakkude tesante batu jagga micro ene haala minen komin doctereɓe min mbini cemtat kuɗani Allah ko kuɗaɗo oto heɗo haala makko hoto jab so docteur ko kuɗaɗo so goɗɗo ko kuɗaɗo hoto jab e ɓene ƴetta toɓɓe eɓe mbaɗa e kunuɗe ɓiɓɓe moon eɓe puntira on lantin onon huɗaɓe ɓe ɓe gadda lantin ɓe mbiya mon wala ka toɓɓe fof heɓata lantin mbete sa ñama lantin ama heɓ holde lantin joni mbete wona joni joni cekke jogui lantinari ande ko lantin nafanma so wona omo bonna diine ma e aduna ma omo hanma jibinde omo yarna ɓinguel ma toɓɓe an kam a diwti ɗon o wawa yarnudema kono omo funtuma ɓiye o ko ono tomboyto tubakko say say kañum ala haaje mawɗo jogui haaji koye cukalon so ari ko ɓen bonnata diine men mawɓe han gandi jalli ala ko ɓe mbawi mumen ɓe mbi kadi ɓe gaddi pinguji ɓe mbi wonde kala dañƴo duuɓi 15 debbo fewde 40 on pingete tatanos ɓe mbi ɓe puntir ɗum rewɓe ɓe wona tatanos wona gonga ɓe cemtat yimbete mawɗo arteke tatanos ɗum ko jibinoɓe mbiya beele ne mbasa jibinde ɓen ɓe pingata ɗum sa pingaka heɓata febiyon sa pingaka heɓata lantin en mbarama de diine men boni eɗen mbirda eɗen juula diine men ene bonne en tinani tubak buuɗi iwrata ɗum ko saro bone iwrata mbuuɗu ko sara ene ñeppite tan ne wiye ko bolle puyɗe ha gasa bone yane men aha ɗum ɗo Allah wi hoto mbare ɓiɓɓe mon seɓe gaddi pinguji mabɓe pandu lakara seɓe gaddi toɓɓe mabɓe ɓe toɓɓo yumiraɓe mabɓe hoto toɓɓe ɓiɓɓe mon kala de deppuɗo ha ɓiyum toɓɓa ma windene bakkan mo momtatake ha ceeɗ naata jeygol kadi yafetake Allah yaɗi ka teeɗo ko kuɗaɗo addi ene funtuma mbima ko ñaw mboofu bolle puyɗe yimbete mawɗo wofdata penat wona gonga ñaw mboofu eggi leydi ni ko ɓooyi wala tagrabul fawahisha hoto balle de ko boni gede bonde hoto balle de dum mawni kinare hoto balle de ko wayno jina hoto balle de Allah wi ma zahara mina ko feeñi hen hoto balle de wa ma badana ko suudi hen hoto balle de kala ko boni hoto balle de ko feeñi hoto balle de ko suudi Allah ne hada en dum do woni ko Allah harmin o wi ko ngaremi halano ko Allah harmin Allah ne halano ko harmin wala taqtulun nafsa hoto mbare fittanu allati no ndun harrama Allah ndo Allah harmini e warede dum illa bil haq Allah harmini ko neddo warede de so wana taw wadi ko boni ko ena waramo ko jini ko desto o ware walla wari hore warte i jonno neddo wara hore wi asiras ala ko hasiradi wana asiras ko hasiradi woni do neddo kay ni jerondira neddo kay ni jerondir pele oto felmama mayde ngerju ma mbieda ya halde kayita yar jogode haldu halde ko jabata zalikum deedo gede de wassakum bihi Allah ene wasiyo on dum yo on goppune harmi la allakum ta'qiluna bele jogon hakkillaji paamon wala taqrabu hoto mallade malal yatimi hoto mallade jawdi al yatimu fof hoto meme illa billati so wana den hunde hiya kanyum ahsanu no mojjirta kala no jawdi al yatimu no mojjirta odon bayi ballade dum kono ko wana no mojjirta ko hoto ballade goppe kala ko ustata dum dento de hatta yabluga hawa yetto asuddahu cagatago makko hawatta hoyditade o jaja tottamo jawdi makko Allah wi o yamiri on wa awful kayla yo on timmin betu wal mizana e peese bil qist e nundal ko guste Allah wi la nukallifu min defani non nafsan fittanu illa wus'aha sa wana fodde hattan mum so tawi ada betanno wodi ko sami atinani walla ada pesanno wodi ko manki atinani Allah ne andi anniyama jaggirtama dum so tawi non a tay mankinda betu walla
teyda ɓurtinɗa ɓetu ɗum kam Allah ne nangirma ɗum ka tinani ko noon o wandaka wa ida qultum Allah wi so ɗon kaala e ñawoje walla oɗon yewta Allah wi fa adilu nuɗe kaale gonga walaw kana hayso laatimo mo kalata omo kalanta o walla mo kalata e dow mum o za qurba komo jiiduɗa so tawi komo jiiduɗa ceedantoɗa walla komo jiiduɗa ceedotoɗa e dow mum Allah wiya haal gonga ɗum ɓuri sirde ko ɗum woni ko wata jogii battare nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi ulil haqqa walaw kana murran haal gonga hayso ɓuri mbaali katadiri hadde haal gonga walaw ala nafsika haal gonga hayso ko e dow hoorema irru mbiya koye fenade gonni kaala yimɓe ɓe nana oto hul Allah hoto hay goto aw anani wa bi ahadillahi aadiji Allah ɗi gadodirɗon e Allah e aadiji ɗi gadodirɗon e yimɓe hono mon Allah wi aw fu timmine zalikum ɗimmon wassakum bihi Allah ene wasiyo on ɗum la'allakum belejo onon tazakkaruna oɗon mba coro Allah wi wa anna haza ay oɗo wasiya mo Allah wasiyi on Allah wi siraɗi mustaqiman ɗum ɗo woni lawalam poccingol siraɗi mustaqiman alhaali laatade ene focci ɗum ɗo woni lawalam alhaali laatade poccingol fattabi'uhu ndewe e maggol so ɗon jiiɗi fo accade wala tattabi'u subula koto ndewe e laawon tokoson kon fatafarraqa bikum laawon tokoson kon ngooña on an sabilihi ga laawol fewde makko ngol koto ndewe laawon ooñi kon ngoppina on laawol mangol ngol nden to ɗe ngol ɗon laawol ruwiya روى الدار القطني عن ابن مسعود عبد الله بن مسعود أوي خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما خطا نلادو ميدين نيلاما غوتو o diidani min diidol portingol loy fewde makko summa qala hadha sabilallahi o wi ɗum ɗo ko laawol Allah hadha sabilullahi humma khadda khududan o ƴetti diidon gorkon o diidi bange nanol diidol pewgol e makko ngol humma qala hadha sabilu ala anani subu hadhihi subulun ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayha o wi nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o meeɗino ñalawma gooto o diidi diidol portingol fewde makko to bange nano diidol ngol o waɗi ndiidon sara ɗon o wi ngol ɗo laawol woni laawol Allah o wi ay kon ɗo ndiidon kala diiden seyɗaane nan ɗon soppini sa arima sel ɓe daroto koye laawol mangol ngol ɓe sa ari ɓe ay ngedɗo laawol rewe mum ɓuri yawde ñande ndewɗa e meggel ɓo judde fof jiya tuppi a rewani laawol kay yiya tuppi oyi ɗum woni anna hada siradi mustaqiman ɗum woni wala tattabi'u subula oto ndewe e laawon tokoson kon fatafarraqa bikum ay laawon kon ngooñiro sabu mon woni ceerde anani ceernda on an sabilihi ga laawol makko laawon tokoson kon ooña on ga laawol fewde Allah zalikum ɗum de kam wassakum bihi ɗum woni ko Allah wasi on la'allakum belejo onon tattaquna oɗon ndento Allah wi humma refti atayna Musa min dakki Musa alkitaba ko wiyete tawret tamaman e timminde ni'ma Allah alalladi e nden hunde ahsana nde ganduɗa ko ɓuri moƴƴude to bange darorgal wa tafsilan e peññingol li kulli shay'in kala hunde yo hunde ko neɗɗo ne harjina to bange diine o hudan kode peewal wa rahmatan kene njurum ta'allahum belejo kamɓe aleykum mawɗum kay tarikallah marhaba mawɗum kay tarikallah alhamdulillah tarikallah mawɗum tarikallah bismillah mawɗum la allahum belejo kamɓe
ewa biliqa'i rabbihim e kawrugol e joom mabbe to ummital yu'minuna e be gondina wa hadha o qur'ana non kitabun ko deftere anzalnahu min jippininde mubarakun kede wadande barke fattabi'uhu ndewe e mayre onon makkanabe rewde e deftere nde ko gollude ko wona e mayre wattagu ndento de keferula allakum bele jo onon turhamuna odon jurme Allah wi deftere de jippori ko antaqulu hade mon wiide innama unzila alkitabu ay tefte kay jippino ko ala da'ifataini e pelle didi hade mon wiide yawmal qiyamati minen min gandano diine defte jippi ko yahudiyankobe e annasara en ben min qablina ben ko ngadi min wo in ko woni fi kunna min latino mani an dirasatihim ga jangin mabbe wala ghafilina ko min welsindibe min nanata demde mabbe ko dum hadi min andude diine hade mon wiide non yawmal qiyamati Allah ko dum addire qur'an non ari ko arab odon nana hujja ala aw taqulu walla biyon law anna unzila alayna alkitabu hade mon wiide sanno jippinoma e amen alkitabu deftere lakunna min latatuna ahada minhum minan buranno fewde e mabbe joni non hujja ala faqad ja'akum bayyinatu are mon hujja bangudo min rabbikum ummarade e jommon are mon wo hudan pewal wa rahmatun ko yurmende wanande dewdo e mayre faman azlamu ala burdo tonje non mimman kazzaba wanande on pennudo bi ayatillahi ayaji Allah wa sadafa durni anha ga ayaji de allawi sanaji zilladina min jabben yastifuna be ganduda ene durno an ayatina ga ayaji amen min jabbe su al azabi bondum lefte bima kanu sabuko be lati yastifuna be paddo hal yanzurun allawi beedo be paddaki kambe fennube be pandaki illa an ta'tiyahumul malaikatu so wana malaikaji ngara mabbe ene tamaruhuji mabbe aw yati rabbuka walla yamirore joome ara anani de masalan lepte Allah ngara mabbe aw yati ba'du ayati rabbika ay yati rabbuka Allah wana kanyum aw yati azabu rabbika azabu o itta rabbika o rabbuka o lomti ay mudafun ilayhi on don gonnodo mudafun ilayhi o on don watta do wonti fa'ide aw yati rabbuka aw yati azabu rabbika o wonti fa'il azabu o itta Allah kay arata wadda ko lepte aw yati azabu rabbika walla lepte joome ngara aha aw yati ba'du walla ara yoga ayati rabbika mandeji joome hol dum darga maleji darga ngara ko imandeji darga non ko sappo dajjali koye mandeji darga jeya daaba jalto woni ridde yimbe o koye mandeji darga jeya mutirde leydi to buri woddude funnange koye maleji darga jeya mutirde burde woddude to bangi hirnange leydi dum koye mandeji darga jeya o wi mutirde kadi leydi kadi moda yimbe e jaziratul arab dunde arabebe turki yalta nange fudere hirnange ya juuje e ma juuje en jalta isa tello jeygol ara ridde yimbe sogga dumen fewde yawmal qiyamati ko ni darga way so dum wadi ganda feere boni rasul sallallahu alaihi wasallam o meedi wiide o wi atadruna ayna tadhhabu hadha as-sams o wi odon gandi ngeedo nange to yahata idha gharabat so tabi nge wirnima qalu Allahu wa rasuluhu a'lamu bi Allah enelaado mum buri andude dala nelaado wibe inna hange nange so tabi nge wirnima tadhhabu nge yahata ko ila mustaqarriha to nyibirde magge to non ko tahtal arsh de nge woni do to nge yahata fatakhiru sajidatan nge fukko e ngo sujjani Allah fala tazalu kazalika huni tan nge wadata nyede kala hatta yuqalu laha ha nyalawma goto ara Allah wiene nge irtafi'i farji'i min haythu ji'ta ummoro to garduno da do fatusbiha dali'atan min matla'iha tenge arduno ko funnange nge rutto ton nge ummoro ton wa hakada kulla yawmin gila nyalawma manange taga ha nyalawma yawmal qiyamah ko ni nge wadata fa
فإذا أراد الله أن يطلعها من مغربها فتوي الله نون مويي فدير دنگه بانگه هيرنانge حبسها او دوم بانگه كانگه نانگه فتقولونge wana wiide ya rabbi jomam inna masiri ba'idun to ngiwrannomi to de ene wod ene wodduno kay kono ko to ngiwranno nge medani tampude hande non nge kangene nge wi Allah to ngiwranmi to de ene woddi de Allah wi ene woddi nge wi ey fayaqulu laha Allah wi nange iddali'i min haythu gharabti ay do punnoda do ummoro do do mutirnoda do ummoro do faqala an-nasu ya rasulullah yimbe be kebbiti mbi nelaado Allah halli zalika min ayatin dum ene jogi maande no yimbe gandirta faqala ayatu tilka al-layla anta dula qadru salasa layalin o wi maande on don jamma o juutgol mudum tolnoto koy jammaji tati fodde jammaji tati taw en pinani eden dani فيستيقظ الذين يخشون ربهم بغاندودا ene kuli alla ben kam gummoto fayusalluna gona julde summa yaqduna salatahum gona yobde waktuji men ene jula ben kam pinatan gummo wallaylu makanahu taw jamma on woni do wonno taw dirtani be dutto kadi be lelo be daano ha waya kadi be gummo be ndewa alla kadi taw jamma on e nokkumum kambe non julbe be paama wonko jogori wadde alhaali mawdu jogori feññude fa idha asbahu satawi be pinoyi dala alayhim dulu'u shamsi hankanti nangi nge leela fudde fa baynama hum dayo kambe yimbe be yantazirunaha be pini e be pandi nangi idha dala'at alayhim min qibalil maghribi ha nangi nge fudira e mabbe to bange hirnangi bi umro bange hirnangi e be ndara nangi nge kanyum e lewru deggondirta di gonda e nokku goto so nangi e lewru kawri jamma non nyalama non bana wadat nangi nge e lewru ndu ene podondira nangi ne fooda lewru no fooda nangi way kono bakkere balere kurum non wayata hankanti yimbe be kula Allah wi nyande hen so wadi la yanfa'u nafsun imanuha nyande hen nafata fittanu so tawi gomdini Allah ma lam takun amanat min qablu tawde kayndi gomdinano ko adi tawde ko adi no fittanu du gomdinano se du gomdini nyande hen ala ko nafata kala mo wonano juldo ko adine nangi fudirte hirnangi so gomdini Allah nyande hen nafatam lam takun amanat min qablu tawde kayndi gomdinano ko adi ala dum kam la yanfa'u nafsun imanuha aw kasabat fi imaniha khairan walla ko ndu gongdinno ko so ndu faggitaaki hen mojjere so ndu golli ko mojji caggal dum windataaki kala mo gollano ko mojji ko adi hay sa jabino Allah tawde ko adide nangi fudirte hirnangi a jabananoka ala ko dañoda e jam hay huunde a windananoka hay dara caggal dum sa golli ko mojji ni windataaki ko zero wonata dum non sirani o wi mandeji darga ko dum koy mandeji darga jeya o wi do nangi nge wirnotodo jaajeeki do nangi nge wirnotodo nelaado sallallahu alaihi wasallam wi ene yarane duubi capande jeedidi jaajeeki tan Allah tagi don yawma khalaqa as-samawati wal arda Allah ngal don damal ene wi'ata damal tuubu buya ko damal tuubu buya ngal don damal njaajeeki maggal ene yarane duubi capande jeedidi nyalawma Allah tagi asaman tagi leydi nyana hen ngal taga maftuhan li tawbati e ngal udditana tawbu buya la yughlaqu hatta tudla us-samsu minhu o wi kangal ngal sakataani so wana nyane nangi ummori don warada anna min al asradil izami ene jaa e maleji darga burdi mawnude dulu ush-shamsi min maghribiha nangi fudirde hirnangi wa khuruju dabbatil ardi daba o yalta
kala noon ko adi hen ganda gonngir nan caggal so daba o adi nangue nana fudiri hirnangue joni joni jiya so nangue fudiri hirnangue ganda daba nana ko wari hen fof moƴƴani gonngel moƴƴani warada sabihata ɗaɗu samsi min maghribiha o wi subaka mo nangue fuɗirta hirnangue on ene wattinde e leñol nelaɗo Allah he baaɗi e bamɗi tuge ñande hen yimɓeɓe ko noon mbayata wo tuɗu wat dawawin defte bindetenoɗe moƴƴereji foof taggete woto jafful aqlam kuɗi bindannoɗi moƴƴere jornete la yusadu fi hasanatin wala yunqasu min sayyi'atin so tawi wonko gussunoɗa wonko bonnunoɗa ala ko ɓeydete ala ko ustete e ko bonnunoɗa hay hunde so wonko bannoɗa ko moƴƴini kay ala ko ustete naydal ko gollunoɗa ko moƴƴere ɗum nan ɗon ustata ko hankkandi ɓeydota ko bannoɗa ko boni nan ɗon ustata ko ɓeydota ko wala yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu nafata fittanu ñande hen ko gonɗinno Allah tawde ndu gonɗinano ko adi aw kasabat fi imani hen khayran so wonko ɗi gollino kadi moƴƴere ñande hen tawi ko ñande hen nafata wiyama nangue ngue ene doga e fuɗɗirde mum ha ñalama mo mbiɗeno ara nangue yemi ñaago Allah e mboɗo yiiɗi artude Allah haɗangue yaltude fodde jammaji tati andata ɗum noon ko seeɗa o wi andata nangue ngue leeli fudde woni jammaji tati ko seeɗa e yimɓe ɓen ko hum ahlul awradi ko wirdannoɓe mo wirdatano foof ko ɓocconde somde ñande hen wonata ɗanota ha jammaji tati timma tawa anda sikko ko ñalama goto ɗaaɗi nde wonno wawa andude ko wirdannoɓe ne ganda ɗiɗo jammaji de wonko kewi jamma o juuti no fewi koy o jamma juuti no fewi koy wirdannoɓe ne ganda ɗum wa ahlul qur'ani roninoɓe qur'ana kadi enen ganda ɗum fa yunada ba'duhum ba'dan kamɓe wirdannoɓe e kamɓe jangannoɓe qur'ana ɓe yoga mabɓe noddodira e yoga fayeji tami una fi masajidihim ɓe ndento yaata jamaji mabɓe bitta darru'i wol bukai ɓe ndenta toon eɓe lorlikinoɗo Allah eɓe goya wo suraki eɓe kaaca fodde jamma o ha timma Allah nela jibrilu to nangue e lewru Allah wiya nangue e lewru inna rabba ta'ala ya'murukuma an tarji'a ila magharibikuma Allah yamiri on yo on duttoɗo mutirno ɗon ɗo on sahaa ɗi puɗira ɗon ɗi ngara kanji ɗiɗi ɗi ngala leer Allah wiyaɗi jibrilu wiyaɗi hande noon on jogota ko leer ala nuuru annore ala e moɗon on sahaa nangue woya lewru woya sabu hulde yawmal qiyamati e sabu hulde mayde andi nangue ne maaya lewru no maaya kala ko taga kay maaya wona nangue koko taga ala sago maaya lewru maayat nangue maayat on sahaa ɗi kula ɗum ɗi gona e wayde ɗi puɗa nangue e lewru fuɗa ɗi ƴellito to banggue hirnangue yimɓe ne daara tan ene lorlikino ene gone jumaji ene lorlikino tan huuɗaɓe welsidiɓe ɓe ene ɗaani tinani wonko kewi tan ha jeynowo yeyna wiya inna baba tawbati qad ughliq damal tubuɓe koye sokama nangue e lewru ƴellitima ɗo puɗirno ɓe gardi hirnangue yimɓe gona e darde ha jiiya masalan nangue e lewru ene ɓawli ene mbi kurum cikkata ko ɓakke ɓaleje eɗi jaaha haɗi keɓa hakkude asaman teri jibrilu ara taɓaɗi ɗon ittaɗi ruttaɗi kadi nanga e gallaɗi majji ruttaɗi ɗi mutoya hankanti bane waɗ ɗum woni Allah wi wo jumi as-samsu wal qamar yawma idin aynal mafaru ñande hen so ɗum waɗi woto dogirde to paaɗa ala to paaɗa enen bane waɗat tan a faami ɗon ay ɗi ƴellito kono geloɗi ɗiɗi so cindodirama no mbaɗata ni on kanti noon yimɓe wonɓe aduna heɓe ngulla wa tadhalul ummahatu an awladiha kala joginoɗo ɓinguel tokocel werlo ɓinguel mum yejjita yawma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at Allah wino anani wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha kala gonnoɗo reedu ñen hen bosa moƴƴuɓe ɓe hisɓe ɓe ɓen kam so goyi ñande hen wonko nafata fasigueɓe fujjaru en so goyi ala ko nafata ɓe goyata ko nimsa so nangue ari hay heewi hakkude noon on sa mbiɗe rutte woni bone waɗa hankkadi jiya hankanti yimɓe rewɓe worɓe ay noon bamɗi mbaɗata ni no gorba e jarla mbaddata ni noon debbo e gorko mbattata waddude ene jaaha e beddaji a tinata tan debbo ene yaha e bedda tan ha gorko waɗɗo
so ummima tan gorko gadde kadi yana hen kadi jokka tinnibe be no so ngari biyata ko on gabborda kay seede min dañado min dewi ka ben goni tinnibe be kay kam ko jokkube ta wata Allah tawnu en ndi don nyalawmaaji tawede dim buri mujjude wata Allah tawnu en bol wibe intaziru pando de do gede Allah wi innanu minan Muhammadu wi innanu minan muntaziruna ko min fandibe innal ladhina satawi ko ben farraqu serdunobe dinahum dina mumen wa kanu lati shi'an ene badi pelle ene biya ko dum do be do biya ko dum do Allah wi an Muhammadu lasta minhum fi shay'in ala e ko anani lasta minhum ala taake mabbe fi shay'in hude hay hude awananani may mabbe hay goto mabbe ajeyaka innama amruhum ay alhaali mabbe hasboore mabbe e nyaawoje mabbe ila Allah ko to Allah summa yunabbihum ma Allah habrube to laakhara bima kanu kabe latino yafaluna e be golla anani de man jaa bil hasanati kalama ardi e gollal mojjal kalama ardi e kongol mojjol falahu asru amsalha o mo jogi sappo yeru mum kala baddo ko moƴƴi gedel gotel Allah yomma gede sappo ko famdi fof ma a hebdum kam kala baddo ko moƴƴi gotel Allah yomma sappo moƴƴi dum ko famdi ko heewi ko ala do haadi e mbi waaji goto jiyaado Allah o umminoma nokku makko omo juuroyo ceernaajo ceerno o ene waawi taw ko ceerno makko omo salmini yaadum kanko noon ko jallo o yettete omo fayto ceerno makko omo juuroyo ɗum kanko jallo o witti jiyaaɗo Allah goɗɗo onne ene nani aya o omo nani Allah wi man jaa bil hasanati falahu asru amsalha Allah wi kala nyamluɗo mi gotel mi yoɓa ɗum sappo ko Allah goto ɗum dagani oɗo riba Allah goto dagani nyamlama gotel o yomma sappo Allah goto ɗum dagani kala mo wana Allah ɗum dagaki sa nyamli gotel tan joɓeta gasi Allah noon sa nyamli ɗum gotel yomma sappo ne dagani ma nyama kanko noon o nani aya o omo yiɗi jarribade mo omo jogino ujunnaje ɗo ujunere omo jogino ujunere o hawre jallo o wiita paaɗa o wi mboɗo salminoya ceerno goto nan to ene wiye kaariyen mboɗo juuroyo ɗum o wi nawanamo ndeɗo ujunere mbiyamo mboɗo ñaguimo duwaw kanko jallo o namdi waaji o ujunnaji sappo o ñamluno ko ujunnaji sappo o ñamluno tawa ndekere de ceerno o ñamluno ko ujunnaje sappo ko ceerno o ñamluno ujunere kañum ñamluno ceerno mo juuroyto on won mo hokki ujunere on won mo rokki ujunere joni noon kanko ceernaade o woni koye ƴewndade aya o jallo o ummine juuroyomo wirti jiyaade Allah itti ujunnaje sappo wi nawanami ceerno o totta ɗum mboɗo juuromo kanko jallo hebbiti wala andimo o wi mi meeda yidemo mi meeda nandemo so wana hande kono noon no jiiruno kalduɗa ni tan o weli kam tottanami mo ujunnaje sappo de mboɗo ñaaguimo duwaw kanko jallo o yaw wirnoyi o itti hen tati o joñi heddi jeeɗiɗi nde o yetti ceernajo o salmini haada sadi haaji o wi min de ko ngaranmi ko won jiyaaɗo Allah mo pottumi to itti ujunnaje jeeɗiɗi totti kam yomi totti ene juuroma ene ñaagima duwaw ceernajo heɓi ujunnaje jeeɗiɗi jogi e jungo mum ha ɓooy limi tawi ko jeeɗiɗi o wi ala mi jeeyaɗi o wi ala ko an kay wallahi o wi ko an je o wi ala mi jeeya sabu min ne ñamlumi Allah nde ñamlumi ɗum ko ujunere Allah noon so yoɓaɓe yoɓatam ko sappo Allah wino ko man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha a gadduɗo moƴƴere fof gotel kay Allah yoɓa ɗum ko sappo imi ñamli Allah kay gotel kay yoɓatami ko sappo jeeɗiɗi mi jeeya ƴeewoy goɗɗo o wi ceerno so tawi ko Allah wonno eyyi ko an jeeyi ko sappo o tottimi kay en tati noon komi joññoɗo ɗum gatan ma taw ɗon koni jiitu déposé tan on ko jallo aha o wi noon man jaa bil hasanati kala mo arde konngol moƴƴol falahu asru amsaliha omo jogii sappo yeru mum wa man jaa bis sayyi'ati kala mo arde bonande wotere fala yujza illa mislaha Allah ko moƴƴode o wi sa waɗi ko moƴƴo yomma gotel moƴƴo yomma sappo sa waɗi gotel bongel o yomma gotel bongel tan on wawno ka yeddama gotel sappo bonɗi kadi wana kono Allah ko moƴƴo omo jiɗi neɗɗo on kamɓe la yuzlamuna ɓe mustantake jobdiji maɓɓe hay huuɗe Allah wi qul wiɓe innani no min
min an Muhammadu haalan yimɓe ɓe mbiyaɓe innani no min hadani rabbi jomam kam fewni kam ila siraɗin fewde lawol mustaqimin poccigol holngol lawol diinan diine mo ganduɗa qayyiman e fo pocciɗo millata ibrahima lawol baba ibrahima hanifan ene oñi gaga laabi pop wa ma kana ibrahima latanoki munal mushrikine koye hefere ɓulwiɓe inna salati juuldam nde juulanmi nde wo nusuki e dewam Allah ɗe ko jahanmi hajjuji ko wa mahayay e gurdamam pop wa mamati e maydam fo lillahi ko Allah jeeyi ko ndewanmi Allah ko eko kajjanmi ko eko ko nguurmi ko e so mayde yonti fof ko Allah lillahi ko Allah rabbil alamina jeyɗo binde la sharika lahu dendidiɗo alanamo e ɗum ko kanko goto wa bi dhalika oɗo tawhid umirtu jamirami yomi wat wa anano min awwalal muslimina arwande julɓe fof min woni awwalul muslimina min woni arwande julɓe e ngol ɗo leñol ɓul wiɓe a gayrallahi beele koko wona Allah abghi rabban ɗaɓɓanmi deweteɗo koko wona Allah ɗaɓɓanmi deweteɗo min mi ɗaɓɓata deweteɗo so wona Allah o huwa Allah o rabbu jeyɗo kañum woni jeyɗo kulli shay'in kala hunde wala taksibu kullu nafsin faggitta ko kala fittande to bakkat illa alayha so wona winde e dow makko kala ko golluɗa koye ma wartata aha wala taziru fittanu kay ronota ko wasiratun bakkat wisra fittanu ukhra wondu hay fittanu woturu ronata ko bakkat fittanu wondu ɗum kay goto fof ronanto hoore mum ko neɗɗo o woni bande fof ko neɗɗo o yinma fof o wawa ronanadema bakkat kam ɗum kam a dañata ɗum summa ila rabbikum ko fewde jommon marji'ukum woni ruttorde mon so on duttimo fa yunabbi'ukum haalana on bima kuntum ko laatino non fihi mum takhtalifuna oɗon luurodira huwa alladhi kanko woni on ja'alakum ɗo on khala'ifa onon goni lomtiɓe fi anani lomtodiroɓe al ardi e leydi he onon goni lomtotoɓe e leydi he ɓe jaaha ɓe ngara ɓeɗo jaaha ɓe lomto ɗumen enen ne wona ke en lomtiɓe enen ne ke en lomteteɓe aha ken yahoɓe kay woɗɓe ngar wa rafa'a Allah wi min woni ɓamtuɗo ba'dakum yoga won fawga ba'din dow yoga darajatin darajuji ɓeɗo mi hokka ɗumen jawdi ɓe mi waɗa ɗumen wasɓe ne piyane ɓe tuufeje ɓeɗo mi waɗa ɗumen alɗuɓe ɓeɗo mi waɗa ɗumen wasɓe ne donnono ɓe sakuji ene ƴeŋtinana ɓe masalan anani de tonoji simo Allah wi ko min waɗi noon wal jaahi walla martaba Allah wi min ɓurni ɓeɗo e dow ɓeɗo li yabluwakum Allah wi waɗiri ni ko ha o jarribo on fima atakum ko rokki on ko beele feeña hen ɗoftiɗo e goofowo Allah inna rabbaka joome sari'ul iqabi kanko woni jawɗo leftugol liman asahu wonande gofɗomo wa innahu kanko Allah la ghafurun kanko woni jaafotoɗo julɓe rahimun jurmotoɗo ɗumen suratul a'raf simore nde ko nonde wiyete makkiyatun aaje ɗe ko temedde ɗiɗi e aayeji jeegom bismillahi en ballinorima inde Allah arrahmani ko joom yurmede hewde hufti dinde julɓe hefere ɓe ga aduna ga arrahimi ko joom yurmede hewde heerinde ko julɓe jeeyi ɗum ko lahara alif lam mim sad Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika Allah andi muyande mu e ɗeɗo karfeje haza nde deftere kitabun ko deftere unzila ilayka jippina e ma an Muhammad fala yakun hoto laato fi sadrika e beccal ma hoto won hen harajun ɓittene minhu e yettinde ko wone mayre ko haysa huli eɓe pennuma koto ɗum ha yettin tan Allah winde jippori ko li tunzira beele jertinira bihi e mayre wa zikra kana wa'du kono ko lil mu'minina wonande gonɗinɓe Allah ɓul wiɓe ittabi'u ndewe ma unzila ilaykum ko jippina fewde mon min rabbikum ummarade jommon wala tattabi'u hoto ndewe min dunihi ko wona Allah awliya'a ɓe oɗon ɗofto oɗon jogirɗe e maɓɓe ko ɓeɗon ɗofto e gofol Allah dalilan famɗi ma ha woro ene famɗi ma tazakkaruna ko mba cortoɗon wa kam heewi min qaryatin wuro ahalakana ha ngo min kalki ɗum heewi wuro ngo min kalki ɗum fa ja'aha are wuro ngo ba'suna lefte amen bayatan jamma ene ɗani lefte ngare mumen kalki aw hum walla kañum en qa'iluna ene ñallini ñalawma ene ɗani lefte masalan ñene mumen kono nde lefte ɗe ngari nde fama kana da'awahum iz ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin sadaqallahu alazim fatiha salatul fatihi